siltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol daande maayo gorre wayi worgo maayila gambi baafata dingiraye fallemo akon waktu yoni ha to ñoro kame jombuko ene jiya e gardidi kabruji men barte lamin jas woni hanki koɗo yewtere franfacce taw kadi ɗowinden yewtere ko pape gaño a wuli jaw hakkude mabɓe kono wo holliti ñawore nde wo ñawande wo jogaki armé joɓiɗo fittandu on mo tuma kanko yoɓi fittandu muɗuma to leydi Mauritanie yidde hoorejo leydi ndi ko ɓeydude jokkodiral payodingal hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Mali windi ɓattaki mum hanki faade hoorejo leydi Mali wiide Mali yo jogoro jam ndeɗo henna manditare jam e kisala to leydi Mali a colonel Assimi Goyta kikiɗe hanki o bismima nandu mum colonel Mamadi Doumbouya mo leydi Guinée Conakry ngol woni go jillu muɗum e ndeha leydi Mali to bawal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita wo holliti wari ko rendude ndeɗo henna manditare ɓiɓɓe malinaɓe kala to leydi Guinée Guinée Bissau Oumar Sissokho e mbalne heɓoɗo tene waktuji dabɓi gam yuɓɓinde battu mum hakkude mum e sede yawo maɓe kaali hen toɓɓe ɗiɗi ko fate banggue koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire nangaɓe to leydi Mali kam ene wondi e leydi Guinée Guinée Conakry kabruji mena manawen ha to Côte d'Ivoire Niger ma en jaha to Guinée Équatoriale Nigeria Gabon RD Congo ha to Njolama jaɓeri musibɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena fulɓe mbi kala ko ɓooyi Allah ne wela goonga ne tawa gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to kordi nooro ari ko wallude en e safrude en haa moƴi kala yiito heen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma haa wula mbaɗa heen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maaɗa aan jogiiɗo AVC jogii kardiaka ƴiiƴa mum dogata e ɗaɗi mum koyɗe muusooje koppi muusooji keeceeji muusooje AVC jokkondire gorel teya jooni jooni keɓa heen ko laaɓi sa yeehi to site gorel teya ma janngan hoore maaɗa mbatta ko www.gorelteya.com jooni jooni keɓa heen ko laaɓi sa yiɗi jokkondirde tongoɗe gorel teya mbele keɓa heen ko laaɓi so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkondirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 so tawi koto leydi Mauritanie jokkondirta koye Boy Niass 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa ko Hamidou Ba 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kaolal Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkondirta koye Harouna Ngaïda 06 50 99 64 43 musibɓe tedduɓe jokkondirene gorel teya ko safara tan woni hen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo balawale danwal kala ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaaɗo wune ceerno Djiby Sy ko baawɗo listikhara moƴƴude loongal jawruɗo firtude dabruji e ɓeen weddaaɓe korte ceerno Djiby Sy ene yawrana ɓe rewɓe sattoraaɓe dewle e wonduɓe gorko ladde ceerno Djiby Sy ene safra ɓeen wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowaade e rewɓe dartoraaɓe kala
ceerno Djibi Sy ene yawrana ɓeen worɓe usraaɓe ngoraagu e yawɓe yitaade koye mumen. Ceerno Djibi Sy ene jogii leɗɗe fannuuji tati, heen fannu gooto so tawii a ƴettiiɗeen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafin yaltay ma haa laaɓa. Fannu ɗiɗaɓo o so tawii a huutoriima ɗum fodde sappo e tati rafin yaltay ma haa laaɓa. Fannu tataɓo waddetee koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawii a huutoriima ɗum fodde teemedde rafin yaltay ma haa laaɓa. Ceerno Djibi Sy ene jogii pegge e usula baawɗe neldeede kala to neɗɗo woni pirtooje dabaruuji ɓeydooje arzigaaji. Ceerno Djibi Sy ko laaɓɗo reedu malaaɗo wune, so tawii o yannaama kaa miskino o safrumaa haa mbiyaa weŋ, tawa hay mbuuɗaa yoɓaani so wonaa wonduɓe rafiiji ɗiɗi mo ceedineeji mbahliti hoore mum haa haɓɓa walla on janoowo bargal. Ceerno Djibi Sy ko laaɓaaɗo listihaara, so tawii a yiɗii waɗneede listihaara ko innde maa innde neene maaɗa, o haala ko woni e nder ɓernde maa haa mbiyaa yuni. So tawii ko wonɓe nder leydi Muritani ko ujunere e mbuuɗu, so tawii ko wonɓe leydi Sénégal, leydi Mali e denndaangal leyɗeele taariiɗe leydi Muritani kala ko teemedde nayi CFA. So tawii ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe, Asie, Amérique, Asie ɗeen leyɗeele kala listikar ko gratuit hay mbuuɗu yoɓetaake. Ceerno Djibi Sy ne anndina denndaangal kilaneeɓe mum o arti oɗo sahaaji nomo tawee nder nakshot laamorgo leydi Muritani to baal makko waɗɗaani jeere nettek. Kala jiɗɗo heɓde ceerno Djibi Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84, walla kadi omo jogii miñii ko mo gollottoonde wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu gannduɗo leɗɗe ɗe gannduɗo golle ɗe. O numéro téléphone mum ko 32 62 04 99, walla mbaɗa 48 10 00 13. Ceerno Djibi Sy ne wiye denndaangal kille mum no dooɓe kala sahaade ndonka heɓdemo wonaa salaade notaade ko heewreede tan, yo joomum waɗi insisté ma heɓmo haa no haanirta nii. Ceerno Djibi Sy ko laaɓɗo reedu malaaɗo wune, mbaɗden danndo faade makko. Ittode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, naasaande 22 silto hitaande 2022 yonti Kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallaagal weltaare TV haa mbaawon yeɓde note mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba, aan jogiiɗo taasuuji e ɓanndu maaɗa walla puƴe walla laamlaame walla baaye walla on poppiiɗo produit ji goɗɗi haa ɓanndu mum ɗeɓi ɓawlude walla haa ɗeɓi waɗde gurdulle. So a jokkondirii eɗe ɗo henna caabune walla ɗo henna gommage ma heɓeen ko laaɓi. So tawii noon ngonnda koto Fouta jokkondirta koye tonngoode 78 125 15 99, so tawii noon ko Dakar jokkondirtaa koye 78 447 54 52, ma heɓ heen ko laaɓi wonande taweteeɓe to Muritani nokshod e ko taari Muritani kala kikiiɗe. Inniraaɗo takkusaana ceerno Hamdou Rabbi Ndiatcha mo gorko mo Madina Ndiayɓe, taw kadi waɗata oɗon takkusaana ko ceerno Boubacara Gaya musidɗo tedduɗo gannduɗo, taw kadi ko goowondiraaɗo dariiɗo daraniiɗo weltaare ɓiɓɓe fulɓe, daraniiɗo kadi fedde heblo sukaaɓe Afrika to leydi Muritani, ko noonne kadi daraniiɗo jaynde weltaare TV kam yuɓɓinta ɗiɗon ñalɗi woni takkusaana ceerno Hamdou Rabbi. Ɗum noon waɗata ko ñannde 25 nduɗo henna lewndu ngonɗen wonande ale ɗo waɗata koto la case mo nokshota. Kala noon gonɗo e nokshode ko taari ɗum kala, so a yiɗi anndude holiyo gonnooɗo ceerno Hamdou Rabbi Ndiatcha, enen kala eɗen nanamo eɗen nganndi ko gorko mo Allah luɓrunoo ganndal jaabanii duwaaw neɗɗo moƴƴo nunɗuɗo baawɗo ganndal kam woni kaaltateeɗo e oɗo henna takkusaana. Kono kadi ma haale ɓure ɓurnaaɗo windere woni Mouhammadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon ne bisma heen denndaangal banndiraaɓe kala iwoɓe jookli windere. Ɗum noon waɗata ko ñannde 25 nduɗo henna lewru woni alet paaduɗo henno jaynde weltaare TV, ma yah haa toon. Ko noon ne kadi Sar Abdullaahi Saar musidɗo mon
ma won a gardo taw kadi ene ardi e gede payodinde ha joni koy kabruji men ɗemngal pulaar caggal jaltugol aduna wonande imam mustapha geya kan woni gardinoɗo nonne kadi association ko fate bangue ulamawen kame alma mebe woni gardiɗo fedde alma mebe kame andube e nder leydi senegal janoɗo tonto france paris lamorgo leydi france safroyade yaltiton aduna goski mako arata ko ñalawma jango aljuma sanga julala tisbar woni 14h sanga julal takusana ko nden goski mako ƴettete to hôpital principal mo dakar o wirayte ko ñande no gase nayi woni asedo subaka tonto seedo sebbe ene tawe tonto fouta seedo sebbe non waddani seedo abbas waddani jaren waddani kawila waddani nabbaji waddani dumga wuro alpha waddani dulmaji dembe jayinde weltare tv weltare bibbe fulbe nelde duwaw dendangal seedoji naabe kalande jeniraɗo ɓeydata yurmen e makko kankoye dendangal mayɓe julɓe kala ja gorɗo ndiyam woni sirigne mbay cam holliti wonande maayo go senegal ɓenni taw ganda ko jaune alerte moɓe kollirno ko ɗon maayo ngo foti haadde kene tolno e métre uji jeetati woni ko ɓenni ɗuma ɗum noon koye nder diwan matam ha fayenma diwan bakel fayenma diwan risatol ha to dagana kala nokkuji kewɗe ɗo saha puɗɗima wamde ndiyam ha yettoyi woni nokku ɗum noon yimɓeɓe ne moƴƴi ɓe jertina sukaɓe mabɓe yahoɓe calli kame juli e nokkuji goɗɗi kala keddorɗen ha joni ko toon to lappola palol dande maayo to horndolde sukaɓe ɗiɗo almuɓe yanoɓe tenoyde hanki kamɓe noon ɓe jiya ko toon to guine kono ɓe jangata koto horndolde ɗo tuddoɗal ceerno abou sam nde ɓe jeehi noon hen gotel yolimay cangol yiita kono yiita ko yiita ko wurani nawa toon to morga mo horndolde ko wona ɗum ko jayinde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelde duwaw dendangal horndolde naɓe kala ko noon kadi ceerno abou sam taw koye ballal musidɗo men a sar ha joni keddorɗen koto sénégal gartaten ko fate bangue police ɗeɗo henna balle guila hecci hanki ganduɗa mo image mum ɓuuri yirlade yoga e nokkuji ha e ɓoggui réseau sociaux kala ɗum noon ko police nottortoɗo bs caggal o wonno koye contrôle ngol contrôle noon o waɗanno ɗum koto place de loni de dakar ko toon o waɗanno ɗum caggal auto goto ari woyiɗi wadde contrôle oɗon auto on noon yeehino ha usti caggal noon ɓeydi vitesse muɗum kankone wa ala kala feere wonde wawi wadde gam rentade wotoon firadema o diwi o yani e dow kappo oto o leeli hen on noon wawi dogdude e makko kene tolno e temedde joyi métre ko nden wawi darade caggal noon oɗon jagga biyeteɗo mustapha jagga tota police o sanan waɗa garde à vie gam oɗo saha wiyede yinno ko yoɓade fittanoma ko noon hollitino wonande yiyanomo so tawi yinomo daratono ko hay wonde kala ne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe gollotoɓe to bowal laaɗi diwoje ngal bles diagna to bangue ɓen sandikaji hedanɓe toppitiɓe nden kay kisal weeyo ɗen laaɗi diwoje ɓe kolliti mettu mabɓe koɓe natanoɓe hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi aljuma jango o woni koɓe jiiɗi fuɗɗade ɗum noon ko yiddeɓe wiide wonande koɓe goyti ko nde timminte guila e golle nden kaɓe kuufi ka e wiide françoise gomise holliti ɗum ɓe ɓooyi darade hen kono ɗo dumonna kala ɓe goni koye kaldigal so ala ko gasiɗo e jango koɓe natanoɓe hofgo mabɓe juuɗe gartaten koye gostodirgol golle ɗen jagorɗe kese toɗɗaɗe ɗe ɓuuri hen mantinade ko ñalawma hanki o hakkunde gonnoɗo jagorɗo coftal ɓalli woni makhtar ba mo ganduɗa ardinoma guinol ɗeɗon golle kene tolno e duuɓi jeetati kame lebbi tati ɗum noon ko ñalawma hanki o wo tottiti ɗerewol golle wonande yaɓɓuba diatara mo ganduɗa lomtiɗomo o kono hewɓe garina toon gam yidde wiide oɗo henna makhtar ba ko joguiɗa ko amin jaadi hen teni kadi min beela golle ma payiɗin ɗe garɗuɗe kamɓe ɗen jagor ɗiɗi noon goto mabɓe kala haali haala moƴƴa haali haala belka faade goɗɗo kononne kadi kanko yaqouba diatar lomtiɗo makhtar ba o holliti makhtar ba ko sehil makko ken tolno e duuɓi nogas koɓe gandodiri ene wayno koɓe neɗɗo goto ha hande ne wayno ko kanko makhtar ba
a dowata ngal don a gollor gala hanki wadde wosundirbe golle ko hakkunde Abdul Karim Sall dowanodo jagorgal ko fate bangi tarindi hakkunde mum Aliou a hakkunde Aliou ndoy gonnodo jagordo awo odo sa kanyum watta do tarindi do goto mabbe kala hanki hale goddo hala mojja belka hedade wattindi ko Zahara Ian Chama jagordo microfinance kankone hakkunde makko e vitrine jaya wadi fayida goto mabbe kala hale goddo halulaji beldi baddi fayida ngatsen ko fata bangi Bartlemin Dias subaka hanki o nyaawore makko yenino hanki subaka law dubi didi e lebbi jeegoma e kaso taw dubi didi e kaso hen lebbi jeegom dubi didi hen lebbi jeegom yeta nagi no gasse je million taw dum o wersata koy ben koreji wonande on barado o hanki non cagal de wonoti bismango jaynde RTFM ko wayno yewtere witene front face taw kadi do watan den yewtere ko pap nganjaya hanki non hakkunde mabbe wuli jawno fewi cagal namde pap o dani non kanko do hen Bartlemin Dias kongudi mako gulli jawdi we yaltini faade won e jaynde yankobe be kunudi mu men mudirte sababu ne khalis o limi hen hewbe no fewu holliti ha tenti non on mo jodi yes mo moni hen jeya dum non wana gede podde wonde hakkude on e jaynde yanke hakkude mabbe dido wuli hala ko heddi sona be battindi koy beldal ko wana dum ko non wo holliti nyaawore de won nyaawande wanda ndedo nyaawore wo jogaki arme meddo warde neddo teni kari wo holliti postoji di wo toddaadi ko wayno ardaade mo mairie mo Dakar ko non ne kadi tonto sur sardiyeji leydi Senegal hay goto wawa ittu demo jido hen na postoji ngam soggude mo nawamo tonto kaso gendarme be tawetebe to saraya be tebi ma gorko goto on non nangira ko chapande jetete jenay baton taw ganda ko petrol ko fettata non kadi nangaton detanteuruji kene wona jondi ko di sapo kanji kala dum non ko ben hutortobe ngasri kangi wala yiltobe gede patrol din fannuji e dow sudairu kanko non wiyama teb totama police mo tawe juude ben a dedibe tawetebe tonto ke dogo ngatren koy mayde odo hen suka debbo biyetinodo Aminata Touré burno dandire metan mo ganduda wurno ko leydi France ken tolno e dubi sapo ko ton wonno cagalnde arti vacances itande hikkande to mbur wonno yihi non ciudi mumen wuro mabbe wite ko sare Demba Touré ton wayano addoyde bingel makko dewel ngam fatude tonto kolda ko don nono wara anda ka non hol barno do mo cagalnde loskoji mbada hena gorko goto wiyama tem notortodo be kande tawa may telephone de bo be kewi haldude ko ngudi kewdi no fiewi kono kam o wadama garde a vie goddo non tumado loskoji en njoki e mudoma tana goddo ko cugrel jarawel jarno ngel dubi tati notto ngel inde adama geya kam yane auto ba moma dubi tati taw ganda ko auto mo be innita woppuya de ngandi autoji kewi ko to lingera afen ma jolof on auto woppuya mo hinde Mitsubishi L200 ko ton ngel tebiti ngel yani ngel heddadake wonki maggela gendarme be tawetebe to dara jolof noti men wadi koy diwan charnge e nokku biredo afli jolofa odo sahanon loskoji a maudi a guddita me hena trafic ko fate bangi droka gendarme be tawetebe to cheneba tebima suka bidido hen goto ko debbo gorko goddo gorko be ndido be nangira ko kiloji joyi yamba dum non wadi ko hecci hanki sanga julal a tisubara njeheten ko tonto Touba hopital ma Talibul Fawzaini cagal ko maggal magga ko debbo goto notto le sohna ja holliti tumi safrobe wombe tona cagal bi ko debbo kebdo bakkalor yamum hitande hikkande cowinodo garnodo jibinde tona fotano opirede kono kadi be mbadi hen ha ganda on wasien fitano modoma bingel ngel non ni wuri kono on wasien fitaw jofi pedeli ko ben safrobe wonbe tonbe mbadi ngal don a badala sen giwi to leydi Senegal to leydi Mauritanie padena to leydi Mauritanie batu jagorde hanki do widum mawdo leydi ndi hay so tawi woni woni jagorde leydi Mauritanie tawe bowal leydi ndi kono kadi ko buri hen mantinade ko toddo gola wonande ɓeena jeyanoɓe wonande baylodirgola postoji walla gostodirgola postoji waɗi waylo waylo to bangue ɓen hoolaɓe kuɓala
to bange woni jagorde ko wayno jagordo jangde jagordo pinal e nyenyal jagordo ndiyam jagordo fagunu ko hen wadi waylo wayloji hore juleedi Mauritanie Mohamed Cheikh Al-Qazwani windi patake telegram hanki faade colonel Asimi Goita dum non ko patake cehilagal non kadi wo holliti Mauritanie ma beedu cehilagal mum faade leydi Mali don do leydi Mali woni e jango mawninde manditare mum non ko hanki o windi o batake faade laamu leydi Mali hande bibbe Mali naabe kala ngam battondiral hakkunde bibbe leydi Mali kam bibbe leydi Mauritanie de leydi Mali wonata e jam e kisal ha sertay dedo hen cedele ngam manditare leydi Mali hitande hikkande ko kongudi hore jo leydi a Mauritanie jonde jokkondiral hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Maroc ken tolno e temedde nay entreprise hakkunde leydi Mauritanie kame Maroc Maroc mbadi ci fande jonde fe ken tolno e sappo tati si fande nandiral jokkondiral golle bamtude fagundu warbe jomen galuji gollondirobe hakkunde leydele didide dum ko dedo hen na jonde de be cibi wadde to raba hakkunde mum e Casablanca jonde wattunde jonde didi bire ko wala dum ko habba tambibe ojo visuel mo leydi Mauritanie tawtrama den jonde ngam wawde saktude hen a yoga e gede a kewde ha joni ko to leydi Mauritanie kedodena a ko fate bangge jagorlo gede nder leydi kame jaccin gola woni Wold Ibrahima jododima e delegation Union Européenne jododima e delegation Union Européenne den jonde non ko yurnitade peje habade ha hande danle de dewani lawol ngam teskede Mauritanie ko demal mangal wonande ben dannotobe yidbe yade ton to leydele Europe taw koy maaje pioto dum non o kaldi en tobbe jaajina sewi ngam habade deden gede e wurtinde laabi di ganduda ben dadi ben mbawa tigi jogade den kay kisala faddare din a chordude fuddima wonande riddude ko fade bangi babatti wala tenke butte bonnoje ngura dum non wadi ko to wuro wi tengo Darul Islam non ne tawe to ayuna taw kadi yubbini dum ko governor mo basse occidental woni Woldo Handa dum non be kuturi ko doron woni doron ko masingon tokson mbe won dow taw nawata dum ko telecommande ko hen be kutoto wadde en prodigi ngam riwtude tenke do don ndema fuddi mojjude ne fewi ngam teskede so tawi dum riwta kane gasa ma bonno gede kewde fuddi ko nyande sappo e joyi dudo henna lewru ha joyi lewru octobre faandu ko den on campagne a gasata jagordo kono mo leydi Mauritanie woni Woldo Hannan ene tawe woni Hannan sidim ne tawe to leydi Niger woni nyame lamorgo leydi Niger ngam tawtrede jonde jagorde konoji tawe tebe G5 Sahel dum non ko yurnitade darnude unité mo ganduda ene wawa tambade den ka e kisal a Sahel yena al akhbar be quality noa debo ko ouvrier goto gollotodo kodo mo jiya kay leydi ndi be kalani non holdin leydi ndi o jiya kan wasi fitande mum hanki o dum non jey sabab masimo ko kura cagal de wona wat hopital de yettoto taw o yalti hena aduna kedode na joni ko leydi Mauritanie a to leydi Mauritanie tambido wala mien gardido nokku bindito gola to nokku bindito gol etat civil mo Sehil Babe buri nyingede no fewi yogay jaynde li ngam teskede suke debbo jibinado l'an 2000 bannado kayit zizma to bangi tribunal rokka yemirore yo ya bindito yo heba kayit jibinande mum de wonari won namdi dum wo tawi on dubi mum e kayido ene burundiri lebbi sappo ko dum jey sabab o salani o don suka debbo haw noddi a yumum on suka debbo hewbi non kolliti nyaawore sud mum buri towde mako ben badi mo don yo gollo cagal de ben nyaawi gayni be to mo jogi hena a yiyende wawde salat don do mawde leydi Mauritanie yamiri wonande ben gollo tobe e gollorde administration leydi ndi de burata bamta de burata battade a bibbe leydi ndi gouvernement Mauritanie holliti weltare mo hanki batu jagorde wonande dowgol jagorde gede ndaka leydi kame jaati ngol laamu ngol dowgol non ko fate bangi jalo kaldigal sungoji payadi be kolliti tobbe kalade hen kala ko tobbe badde fayida gonnodo horeji leydi Mauritanie woni Mohamed Wul Abdulaziz kikide hanki o cilana ndi wawa yabani Paris laamorgo leydi France
ngam safroyaade ngol woni goo kene tolno e hitaande fawnde gila tan o udda e nder kasooji ɗi leydi a Mauritanie fièvre de la vallée teskama wiide jaagorɗo cellal ɓalli kene tolno e nogas kan keso woni ko winndita taw winndita koye daabeeji ɗi hinnde gelooɗi oɗo saa ke wona temedere ko fawi woni ko teska e nder leydi ndi caggal nde jaagoɗo holliti heccen ken tolno e yimɓe jeeɗiɗo mbasi toon pittaali mumena sen giwi leydi Mauritanie jeeyeten ko haa tokkayrola leydi Mauritanie kamen Marok nokku mo mbiyata guerguerre ɗon noon nanngi ɗon duwaañ ko suka Marok naajo gonnoɗo e camion ne jolni kene tolno e kilooji kene tolno e huɗo bon ko yon ko yon kono feewi ko ngannduɗa taw koko hinnde kanabisa ene sooma e nder a produit ji goɗɗi woni ko nannga taw kadi camion immatricule o ko leydi Marok kanko hoorema ko ɓiɗɗo Marok naajo yarata koye duuɓi capanɗe tati e nayya oɗo saa mo tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paadina colonel Assimi Goyta bismima hanki to boowal laaɗi diwooje ngal Modibo Keita Senuwo bismi toon ko nanndo makko woni colonel Mamadou Doumbouya ngannduɗa gila tan jooɗi e jappeere leydi Guine ngol woni goo yaltude Guine yaltude Guine noon ko faadi to leydi Mali o holliti addimo leydi Mali ko takkaade mo ɓiɓɓe leydi ndi kala muññidde e wallondirde leydi ndi e anndinde leydi Mali kam e leydi Guine ko leydi ngootiri ndenndi anni e ɓamtaare kala ndenndi population kono kadi addimo ko jillu cehilaagal e golle e tawtoreede mannditaare leydi Mali wonande laawol battuwol capanɗe jeegom e ɗiɗi ñalawma hannde onon jillu makko a gasata ko hiiri ko kala o joftoyta ko toon tokkonaakiri a laamorgo leydi makko hitaande 1996 leydi Mali leydi Soudan Mali yiiti a jeytaari hoore muɗuma kene tolno jooni duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi woni ko Mali jeyti hoore mum ngan saanga ardino leydi Mali ko Modibo a Keita to Mali keddorena jooni a ngartaten ko faati baŋnge jokkondiral hakkunde leydi Mali kame Siina jaagorɗe ɗiɗi hakkunde leyɗele jaagorɗo Abdullaahi Diop kame jaagorɗo waŋ wi ɓe tawdiri toon to New York assemblée général ɓe mbaawi yewtidde kamɓe ɗiɗi toɓɓe jaaƴi no feewi taw ko jokkondiral hakkunde leydi Mali kame leydi Siina kanko on jaagorɗo waŋ mo leydi Siin o holliti leydi Siin ma ƴoftodire leydi Mali to baŋnge faggundu e to baŋnge ndenka e kisal haa teentiɗoɗo Mali yarata ɗo ene hatijine wallitede to baŋnge ndenka kame haɓtaade ɓeena jogitiiɓe armeeji gollorgal tammingal kuɓam leydi ndi teskama oɗo saaha kala ko kuppiraaji kuura jamma e ñalawma bamako e gure goɗɗe kala kono teskama nguyka keewka no feewi e nder a leydi ndi haa teenti to bamako taw jeyi sababu ko ɗiin kuppiraaji kono haa ɗo ɗo gonden catal tammbingal ko faade baŋnge kuɓɓam leydi ndi haa ɗo waɗaani communiqué ngam anndindeɓe ko jeyi sababu ɗiɗo henna kuppiraaji puɗɗitiiɗi e nder a leydi ndi kala keddoɗen ko toon to bamako oɗo saaha mo gonden sukaaɓe rewɓe heewɓe naati e bisinesa jeygum makka kala ɗo ngarɗa tawata ko makka ne juuɗe ne yeeye tawno heewɓe soosoɓɓe oɗo saaha ko gaɓule tan nan tan ƴakkane coftino gaɓule mumena debbo noon biyetteeɗo debbo biyeteeɗo Aicha Kone jeeyowo to leegal biyetengal sugani koro o holliti naannimo e jeygo makka ko caggal nde joom galle makko yalti aɗon accidimo sukaaɓe tokosɓe o ronki dañde peeje kala no wuurniri ɓe sukaaɓe ko nden sehil makko gooto hollitimo yo wattu soodde makko mo juula omo yeeya kono hannde o alhamdulillah o holliti ko heen sukaaɓe makko kala njahata école ko heen o yoɓata kasdi makko teni kadi ko heen o woori kisma jara kañumne ko debbo holliti naati heen nanndirim heen ko caɗeele kono hannde holliti kañumne ne heɓa heen ngurda mum ms ko suka debbo kañumne taweteeɗo e bamako holliti kañumne nanndirim heen ko caɗeele kono hannde wontani ɗum mbelema mawɗo no feewi hay so tawi woni soodoɓe kolliti hikka o wutaandu makka ne seeri no feewi ɓe ngannda ko jeyi oɗon a sababu kono kam ko fulɓe mbiyata ko tan jonde nafaani hay loonde saka a neɗɗo jeeheten koto Guine Bissau eɗen nganndi Guine Bissau Oumar Sissokh Embal hoorejo leydi ndi kam woni gardiiɗo catal sédiawo taweteeɗo toon to New York laamorgo leydi Amérique ɗum noon ko ñalawma hannde o ko hiiri ko kala ma batu sédiawo jooɗo toon ngon batu noon jooɗoto ko kikiiɗe kiirɗo no feewi e tawtorede hooreɓe leydi sédiawo taweteeɓe toon to New York toɓɓe ɗiɗi ɓurde mantinaade ko toɓɓere leydi Guine haa ɗo ɓe keɓaani ko laaɓiɓe leydi Guine
mbete colonel dumbuya odo sahane fibi mojjinde transition fade dele dabbono fi mbele leedindi arta e juude civilen ey wala ala ala kraw ko be kebi en ko fate bangi dialogue national badenode ton dartima ko boyi ko alaade sediya wonelo nodo ton ala kala ko wawi addande be hen ko laabi leedi gine ne furdi ribe dum jey sababu hande o hewbe ne teski leedi gine jogori fawede ko gede chattude no fi wala gede jaggude tobbere heddinde ko fate bangi konin kobe leedi cote d'ivoire nangabe to leedi mali caggal ñalawma hande o sandramani watre e rima lawol kesol yo konin ko mum a daccite algérie yaltini kene tolno e temedde jeegomo cappanɗe jeegomo jeenayo migrant afrique naaɓe taweteɓe leydi mum kamɓe kala ɓe mbedduya koto bangge niger cappantato e jeeɗiɗo ko burkina naaɓe kene tolno temeɗiɗo e cappanɗe jeetato e jeegomo jiya ko ton to leydi mali kene tolno e temedere e cappanɗe jeegomo e jeegomo jiya ko to guine nogas e jeeɗiɗo ko sénégal naajo nogas e joyo jiya ko ton to bene nogas e goho jiya ko ton to gambi nogas e gogoɗo koto soudan sappo e jeenayo koto nigéria ne hen jiyaɓe ha ton to libéria walla ni a sierra leone koɓe sappo e nayo ɓeɗo kala oɗo saaha goni koye nder a déger a gulɗo jewa sen giwi oɗon nafannu jeeyeten ko ton to cote d'ivoire tato renoɓe kasoji taweteɓe nder leydi ndi kañumen mbiya teb to nokku biyeteɗo dalwa dalo noon koye leegal mo mbiyata palmar leegal ngal mbiyata palmar ne tawa e nder dalwa ko toon ɓe nanga caggal kamɓe woni golle maɓɓe ko waddeɓe trafic drogue nanguiɓe ko gendarme aɓe kono ɓe dañino dartade kamɓe ɓen police aɓe tataɓe pellodiri ɓen gendarme aɓe waɗani hen noon gañiɓe hen goto wiyete ko suriɓe ousmane kañum gardata ko toon to tumodi kasomo tumodi goɗɗo noon ko koulibaly tahawo kañum ne gardata koto kaso mo dalwa goɗɗo noon wiyete ko koulibaly souleymane kañum gardata koto kaso mo abidjan kamɓe kala ɓe mbiyama teb ene wonde sappo e nayyo woɓɓe ɓeɓe mbaddanno oɗon a trafic to nigéria présidentiel 2023 kene tolno sappo e jeetati candidat woni oɗo saaha ko lawɗina naati juuɗe ɓen catal tambingal ko fate bangge sumgoji leydi ndi ɗum noon ko heɓanaɗe sumgoji présidentiel kame sena ene wondi kadi sumgoji a sarɗi yankoji leydi ndi waɗata koye lewru tato ɓuuro hitande fande so jomiraɗo haaji guine cotorial horejo leydi ndi artiri sumgoji présidentiel ɗo tan e lebbi tati ɗum noon waɗanno koye lewru tata ɓiru e nder hitande fande nde woni 2023 kanko horejo leydi ndi noon wa artiri ɗum e nder ndeɗo hitande waɗata ko nogas novembre e nder ɗo tan lebbi ɗiɗi paaɗi e nder ndeɗo henna hitande ɗum ko sumgoji wonande présidentiel ene hen wonande towdere horejo leydi ndi ene wondi kadi e sumgoji sarɗi yankoji kame sumgoji local kanji kala jadata e nder leydi ndi siftinde on basoro horejo leydi ndi jaro duuɓi capanɗe jeetati laamiɗo leydi ndi gila tan hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi laami leydi ndi to gabon gi zuba ndama nanganoɗo ñande aset jawtuɗo hen noon nangguila 1 milliard pawɗo taw woni koye walisaji muɗum ne iwi toon to leydi congo ari ha to kerol nokku biyeteɗo kabala natirde leydi gabo ko ɗon police mo duwaña wimo teb ɗeɗo balɗe kala wonno koto tribunal mo franceville laamu leydi gabo ñaawi haaliss mo nangguira fati koye trésor public kanko noon wo ɗaccitama rd congo lieutenant général pilmon ive kam woni biyaɗo teb jagga tuuma ko jamfade konin koɓe leydi ndi caggal nde woni général wo ardi armé gam hattademo M23 ɗo samo tawe to kasomo moklo andaka noon ko ɓuuri laabde ko jeyi sababu oɗon jamfa to joolam jaɓiri russie jamma hanke o ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon kene wona ujunnaje yimɓe ceppi hanki min jiɗa ɓiɓɓa men maayoya e guerre ukraine ɗum ko caggal discours subaka hanki o valdimir poutine nde holliti oɗo saaha ene rendina ɓiɓɓe leydi ndi gam yaade guerre lawol ɗimmol faade toon to ukraine kene tolno ujunere temedde tato neɗɗo hanki nanga hen tene kadi nder leydi russie sa seppi sa nangam maya ko famɗi ko kala
ha duubi sappo ko fawi e nder a kasso keddolen ha joni ko tonto Russi hakkunde mum e Ukraine caggal nde Arabie Saoudite roi woni Arabie Saoudite woni prince héritier Mohammed bin Salman caggal nde dogi koyde jam walande ɓen dumbaɓe tonto leydi Russi wawi wostodirede ɓen dumbaɓe ko wayno dumbaɓe occidentaux en koɓe sappo dumbanoɓe tonto Russi ne hen nayo ɗaye nder ɓeɗon ne hen joyo jiya ko tonto Britannique ɗiɗo jiya ko to États-Unis d'Amérique woni hen jiyaɓe tonto Suède woni hen jiyaɓe tonto Maroc woni hen ko capanɗe joyo joyo mintere mo leydi Russi kañumne accitama hen hoti leydi mum kene tolno temedde sappo e joyo caggal nde wostodira wawi accite woni hen ko leydi Russi nawa ko tonto leydi Turki hande guerre gasi kala koyngal nandirala to zappo hanki ko gorko goto jaranoɗo e duuɓi walla ni jarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi kam duppi hoore mum yeeso biro hoorejo jagorɗo leydi ndi ɗum noon ko holludemo wonande jeenayi se jogorɗo waɗanede gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi ndi mo mbiyata Shinzo Abe mo ganduɗa ɗum waɗata ko nogasi jeeɗiɗi ndu lewru walliti wonande on wona gorko moƴƴo gardinoɗo leydi ndi ɓe jiiɗa yiide jeenayi se mum e nder leydi ndi ɗum jeeyi sawo duppi hoore makko police gadinoɗo e makko gam ñippude oɗon cuumo on ne gañimi hen kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawe to hôpital Iran caggal mayde suka debbo mo duuɓi nogas e ɗiɗi seppoji gulɗi jawni jokki hande nder ɗin seppoji jeeyi sababu ha yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen ko wona ɗum ko hewɓe duppi toon kalaji mumen kolliti alay sagel ma nattu hay murnade États-Unis de Amérique famille Donald Trump kam suka mum kala ndewra ko fraude fiscal to bangue banque assurance e gueɗe patrouille ɗen gueɗe kala musidɓe teddoɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ñalawma janggo so jomiraɗo haajima en ketto musidɗo moon Ali Abouba kettiki malaki jam yo jaam Allah hiranena